ndaw ko hawni kala biidono hakkunde me kalista maya ha wayani wima ala e tomin dewdi do fuf e ko wino kam ko fuf e hakkunde amen no wano welde ara ha wayani aduna hawni min wiyat bom est ce que joni ni jari ada tampo pour yidoyde debbo ha odon jaltida ha ada noddo dum téléphone aji ha dewgal ni wada hen dewde ko ni wattinta ko meeda sikkude non hay lawol gotol mi meeda lelade mi miijo dum kanjum mi wona jewat ne feewi aminata min nandira ne feewi balɗiɗe battere foto notat saabi mi yeewaka kadi majjani diallo e balɗe moɗo hen suuluwe e jogui yatigueɓe moƴƴuɓe kadi hoɓɓe moƴƴuɓe dal arɓe galle ɓe nde altine jawko neɗɗo moƴƴo ko jewtowo to jiyatama ɗo henna ɗum waɗi dal affaire yewende kam ene gasanimi mais kaw ali sindo ko sago amen hande a arat ɗo e nder galle he wona ɗo saabu minen jiɗɗa minen goni ƴiƴamma haysi ko hande a luyi galle ma mais ɓe gonɓe ɗon a jiidani mumen diga sindo ko sago amen dal gara ɗo dal joɗɗa ɗo e nder galle he somin pini miɗen ma jeeya ɓerɗe amen ina ɓuuɓa an kadi pina jeeya amen miɗa sikki kadi ma welma no feewi yero holko min jewtidi hen ni min jewtidino hen ni e gargolam e galle he wona ɗum ko ni holko min jewtidini goɗɗum ko fate ma e andi yero ko guerrier baɗum guerrier kadi amin cuusodiri e nder jewta min ni min kaali haalama no hannirta ni machallah ngam lomtoɗa gorgilaɗo o gorgola eyyi nde tawno fof ko enɗam gotam te so tawi baɗam yero o yiɗini kamma waruta tan caggal nde tawno jiɗɗen koye men ɓuri fof dal koye gotum koye galle tan e gonga ni kam ni jiirumami ka neɗɗo moƴƴo nehiiɗo machallah kadi mo dañma kadi woni ko dañi eyyi minene ndo haali ɗum nde tan mbiya tan ko eyyi ɗum de hay minoma komin jewtidi hen wawi min kam mi wi ɗum an gila gorgolam sanki ha joni mi yiyani o dilli ko way noon
wawi haɗande jañdema kadi ko ɓura sabu neɗɗo kadi ala ko wona bandu wona kanjum eyi iske kanjum dey mataw mi accata tan yero jokkita haala ka walla enen wawi tan jokkidde tan koye jikkata tan koye men wona ha wonde kalda mum tan walla suko ari min mi haalda mum en fof no wawi wonde aɗa wawi haalde ɗum mbiɗa gati mbiɗa wawi haalde ɗum eyyi koye yo yaw tan ko moƴƴi ko sene waɗe yo yaw tan wona inchallah eyyi ɗum noon mbaɗa mi yaha mi ala jonde aya accata mi yaha ala caɗele ala joni anni ha ɓooya Yasim. Sawan Selli. Alhamdulillah. Harikal. Dis-moi, suga debo Oulay la Oulay. Ko yalti galle ko ça fait combien de temps? Il y en a pas de On va dire après 1 ou 2 semaines. Après 1 ou 2 semaines. D'accord, parfait. De toute façon, mi hebi Facebook mo. On joue compte Facebook, ça m'a vérifié. On joue réseaux codes sociaux. Instagram. Faut vous voulez Oulay. Ouais. Après bon, mais dans sur TikTok pour l'instant, mi ranimo, mais t'inquiète pas. Wasra to mo jogue quoi. Inch'Allah. Et quand il y a des après 3 mois. Hey, pour moi, je dis que quand on est 3 mois. Ok, parfait. 3 mois. Merci Yassine, salam. Merci pour les informations. Merci, au revoir. Ciao. Voilà. Ça c'est parfait. Là j'ai 3 mois. Oui, on a un sur un métier. Mais on est opté pour le métier. Mais enfin, des fois, il y a un pauvre. On t'appelle urgence. D'accord, on va tout parler aujourd'hui. Oui, on va te donner. On va te donner. On va te donner. On va te donner. Ça peut changer. Oh, comme Moussa, Jonathan. Oui. So you know what they mind get to do? Ah. Jawara. Boy. Ouais. Ande kam. I don't know. Parler de tout. I don't know the end direct. Ano loli radero le ni fof. Sanna winenda. Don bu. Tan watte. An hoore ma andi hayso tawi so mi haali kam mbira mon ko holde mo komi docteur. Maranda pofren ko mbeleki hokkaren dum no ledde. D'accord. Comme j'ai bien fait. Tiens, tout à fait bien fait. Mais toujours le même. Non. Ah. C'est normal. Bon, non, c'est l'occasion. Je vais te parler quelque chose qui est très émouvant pour moi. Tu sais quelque chose? Toujours sentimental. Non, cette fois-ci c'est différent. Ok. Voilà. Boy. Arandi Oulay. Oulay si, celle qui était là. Voilà. Boy. Ko dañmi koy Oulay. Meeɗa ɗum dañde e suko debbo. Kono wona gonga. Boy wona gonga. Laisse-moi terminer. Mboɗeɗima. C'est une fille belle, charmante et extraordinaire. On me trop, machallah. Dis-moi 100%. Donne-moi toutes les occasions
pour mi haala ko woni koye min mi haalan walla mi hollamo ɗum mais non je pourrais pas le faire. Non arrête min a wiyata kam a yii ko jiɗɗa te a yettinani ɗum walla hollitani ɗum hano gasirta mara wona ko mamour mo gandunomo won ɗo ha joni kanko wonde haydara change ani min donc ko ɓerde nde joguinɗa nde courage mo joguinɗa bravoure mo yimɓe mbaɗanno sentir ma waɗi aɗa haalnami haala 100% yidde ala haalnami wasde wadde mo avoué an boy j'étais mal placé aɗan ko waɗi wonno ko galle babam nder galle mo wonno somi haaldino e makko o sikkanno ko woni ko e nder galle o waɗa hébergé nder galle jinmi wadde profité e occasion raison ma ɗum ɗon fof de wona probléme de aɗan ko ɓurni komin hawde pourtant no yalti galle ɗe o yeehi galle baba amadou toon wonno pourtant mi heɓannomo téléphone mbeɗa haaldanno e miñam debbo mbimmo aɗa dañi information wulay wi kam non wona min wona miñam debbo même la fille oɗo wonnoɗo galle baba amadou hay on wi kam ɓe mbawamo heɓde joni téléphone mi anda ko chance ɗo téléphone o mi anda téléphone makko boni mi anda dal mais attends yimɓe den nanda no woodi ressemblance ne waɗa mais mo jiyammi hedde clinique mo mi wiyande ko kanko mais elles sont identiques boy non non heɗo mi eɓe ko gandami waɗani non je blague pas attends mi wiyani ko kanko te min gila gonɗen cuhaw ha faade ñalagal hannde aɗa nana mboɗo wiya hunde fof no muusiyama mais a meeɗa nande mboɗo wiya guiré no muusa wadde mi ala probléme guiré celle que je vois là-bas en nande makko de mbiyanno kanko boy an de kaaɗe naate ma an de boy jiya ko wayno hulay ganda no mbamine ulay a dañani les bonnes informations gaɗa mbiya kam kanko jiimi non boy non attends min ko hannde puɗɗiɗa haalandemi wonde aɗa yiɗimo ko hannde puɗɗa haalandemi wonde aɗa noddamo heɓanimo galle mon en yiilomo yiyanimo d'accord n'est-ce pas tu as raison alors min kadi aɗa andimi peut-être je ne suis pas ferme bon hol gueɗe ɗe ganduɗa moom moylo eyyi joni hono mbatten quelle est la solution eyyi so junggo e dande ɗeɗɗere yawtani ah comme que je suis là-bas sahaji ni jammenatami toon o puɗumi jongam somi yeehi hami labtindima mi andi wona feebar guiri gondumi rafi guiri gondumi min mama dumo ma heɓen ko leeri o journaliste ɓe mbiyata clarté o ma heɓen clarté précision mi alama goɗɗum a wayi yiide wango mamour déɗo ay tu vas boire des thé aujourd'hui attends-moi tout de suite aujourd'hui oron lowol porno ala wono mbattono boy billahi mimi susa wargaji bonni ey pas jadi hardcore mamour allah akbar wayre don dawre la kiiɗo amadou ha lalla lawa ma dama ni rek amadou wa yewtamin nag man lamɗo xew jogal mami tu yow barki démb maag yow ñoo toogoon fii di waxtaan donno léegi nga ne ma ñun ñaar da nga bëgg ñu àndandoo lonko bokk lépp ɗum danki wonno en kon tey bokk ci hande ɓerno welade ju waaw léegi nag soo ɓernde ma welani léegi nag man do doomu nuy so ɓerno welani mi ala jot hay goto min gonmi koye calcul situation nani wona ni o tan far force ju an woni hol yo ka nena walla ka baba yow gis nga yow nga commencé non man damay wax ak yow gis nga ala mbimi woto joom fom waaw léegi sama loxo bi nga joom fom gesa ah wax du xoolal dama la bëgg a xamal ne la man du ma sa morom su may wax ak yow da may déglu nii ngay def man du ma sa morom ah mi déglani o somi darima kay waaw su ma noonu yow doo ma nuyu mi daraki wona mi darima ah mi daraki somi darima kay ganduɗa mi déglanima mi darima kay ɗum woni déglu wa yow may wax ak yow ci kaw njëkk ak teraanga nga di ma sànni loxo te man wax naa la ba taay man ak yow bugguma ma ak yow ñuy jote yow sama waay nga man bugguma ñuy jote baal ma baal ma de may nuyu nag ñun ñaar ñoo far may masa baal ma dégg nga yaa fanam dégg nga problème comme gonɗo e metti mi yiiɗa kaɓen mi yiiɗa kaɓen mbiɗan haarame ma arrange anim mi yiiɗa kaɓen mi yiiɗa gañdem
kono boy oɗo mo gandanɗa kam ko waɗimi ko mettimi ban boy la Fatima Beyoncé ah Beyoncé pasani tuusani Diouf en metti joni ala ɓeydi kam metti goɗɗo mo dañi 2 défaites yo xanaa du moom nga doon wooye Beyoncé fi Sinkile xoma o hay funeɓe Fouta wonani por o wonani barke rasul o way tan gon tekkere bonde pasani ƴeew soɓe dardi Fatima eɗi mbiyamo Diouf wellito liccu ƴeew o daro wayano baɗano stade goɗɗo hedde renaissance oyo stade monument o daro waya ni hoddino wayano garaɗo pusnel ɗiɓomi debbo concentré ko yolɓin ɓanndu ndu Fatima wirto lappa amin kadi 4-0 yaha arta daago kadi lappa amin 6 ay muñal rek muñal léppay jeex amul lu dul jeex muñal rek muñal tan projet am boni ha mais yeneen yaa ngi fi yeneen projet ngi fi min kay ɗo joni gure tan waa léegi garaaw léegi demal kër ga nga noppal waaw man maa ngi dem jëndi warga suuf ko su ma ñëwee ñu toog ñu gën a waxtaan maa ngi d'accord jërëjëf ok jërëjëf an ka faadal nag ngal tekki juuɗe an oɗe ɓe kay wona maire kaw fawrimo ɗo ndeyi kam caractére pourquoi warani profiter occasion mi halana ulay ko jiɗmi koye ɓerdame ko ari koye min ko heɓi kam ko envers elle ko waɗi mi halanani ulay j'ai un poids lourd dans mon cœur je l'ai pas pu exprimer est ce que somi haalani nombo sa o wiyetane ko woni ko nder galle babam jinmi wadde profité e occasion e mi anda hono mbami wat quelle sera ma solution pour montrer à la dame que je suis fou amoureux d'elle Allah moƴƴi Allah ko jara mi wawa yide mo mi anda ɗo woni je ne sais comment faire c'est kala to jiiɗaɗa waɗa sinap rek maranda foro wawa yaltinde jonnamma no foti wawa yaltinde jondamma no foti te saɗa waɗa sinap haggilama addanta ko Mamour ana yahata wallahi Mamour kanko so joguimo porte ɓe guele porte e jungo e hankadi ne siti won sinap goto huley mo hebno e doro tan ko waɗa hen savouré e goro wa famde sinap dal mina walla na mi naaren ke kama ko waɗi critique mbaɗa andi somi ɓooyi hen mi waɗat intégré quoi ano somi ɓoyde mata komi naara waɗi sinap ni minen kam janen nadda hen sinap e hoore mum gueddata sinap somi ɓoyde ma de mi naara ala mbima koddigal ko nda ɓoora way mais bon min moom ka hule moom saɗa haalana kam ɗum wallahi mi hesat c'est normal no yaltinira galle e oɗo te aussi galle Mamour en te aussi galle amen o kadi te aussi amin jogui sérieux probléme Mamour nane caɗele trop même amone wone caɗele no feewi caɗele way Wuley no yaltiri galle mabɓe ni no yeehi se Wuley ko wonno ɗo ko
holko ganduɗa jibinnomo e makko kanko ma woni holɗum o heɓino vraiment sobade e makko ha to ganduɗa min Mamoudou ko image goɗɗo rokkanno kam Sérieusement? soma haalnanno kam koye guiri mbatta sentir no haaldata ni mbatta sentir vraiment komo yiɗi ɓuule yidde mais ala ko ɓuuri hen jiiɓade Kami yararan jodi. Machallah. Merci beaucoup. No wuli. Awti ma wondi ko wodi. Merci. Yoi. Sumbi ma ko debbo ñoti dum ma ko mata. Debbo. O debbo mo ko bawdo wati. Ko debbo darido. Ye Maymuna. Maymuna. Te sai kadi kala debbo mo jeta gorko mo wiya so mi woni no gorko. So woni no gorko wata haydara. Donc wonde mo debbo hattama jogade jogade jom. Machallah. Tagi kala ko borno tan ko ñoti. Disons to tonda e research yimade. Fait. Bidin hen kam. Ene wada avancer c'est. Comme alhamdulillah kamari bidin hen kam ne. Ene ala c'est tan yettere am. A sohlani haydara tan. Non. An ko gaddanɗa kam ɗo ko ha joni heddi ɗo hen. Frigo. Frigo machallah ha joni waɗi plein haydara kam parce Ko que nyamata. mbiɗa ñama kay kono heewa ha ɓurti. Ala saɗa ñamanno kay tawɗo ko frigo gese. Yan yow dewo less fof ko waɗa ha heewi min komi goto tan so wona gara ɗo hen tan mi itta hen ñamen hen bon ɗum kadi min goto wawa ɗum kasi mi heewi. A yeewa ko aussi. Seeɗa tan mais hande kam mi yeewa aɗa ari ɗo hande mi yeewaka. And stawaɗa andi mi yewnatuma. Hay min mbaɗa yewnumaɗe. C'est vrai. Ko Gon kay. ko a funtani. Ala mi funtani. Taw yorota taw tan funtumo tan bele hakkille makko de. Ala mi funtani madi. C'est vrai. Kule woni e galle mabbe ha yalti o heɓani occasion haalande ɗum so alnen wuley ene wawi yirude ɗum ko gonka mum e nder galle he saabi omo waɗa profite saabi ha huley te hande min ganda to woni galle mon wonno repère galle mon kadi contexte o saabi mo yeehi ene jiiɓi vraiment no hawni no yumini vraiment min mom affaire o no jiiɓimi franchement ka huley o ça me touche carrément. Non, t'inquiète pas, ça c'est la vie quoi. Kala ko jiiɗa mom koko ɓenna. Mais bon, il aurait dû... Mais kadi mais t'inquiète pas, ɗum noon o tagi mom ɓallel ma ngel maya ɗo nagal saga ala min gañmi yi tan kada yomi sa yomiran han kadi min ko softanno yam ko maya mi yiɗa ɗum noon ala no pisi hande savouré mbatten ɗo pisine party en ɗiɗo tampi ko haalata ko pisine party min komi parla miɗen andi kam hay wonde feeya wawata kada wiyami ɗo pisine party plan suji ɗi ngala hay nokku ko kammami hande ni non min wima noon mbiɗa yewnuma koy ɗo joni mi ñalawma mi yiyanima tan kono koye hakkude galle mbiɗa yaha mbiɗa arta sa yoni kam muda aɗum liggeyaji ma ne keewi c'est vrai mi yiɗama kan noddu mi waɗama dérangé ɗiɗo wuley jinmi ko ganda rencontre amen ko Allah waɗi ko gonga mi meeɗa jabde ni haaldude e suka
sabu secondary en relation ji saka yaade nokkum no jeewoyo sabu mi wona bolle puyɗo e nder wuro ngo sa jarani kam ko wayni en tan firti ko a wona mere yam donc sa sohlin n'hésite pas ko johuɗa n'hésite pas noddam kalna kam somi wawi mi waɗa somi wawani kadi mi yirloyo hamin dewle daña dole mum mi waɗa wona non ɗum kam wattanto hen sax mais yettere Allah kam mbaɗanta kam ko fof ene heewi hay darake mankani sukaɓe worɓe ala yi min in Afrique kam mi natta hen mi so Allah ala mo jiɗɗa ɗo kawere of ka ɗon haala ya joom gacce c'est normal aɗa nana jinami ma aussi non ɗum mbaɗa nana ɓe kene feewi ko ɗewɗa hannde merci beaucoup hannde nde ɗo balle mboɗo dogo sukara o hannde a defmi ko plama aɗan galle to mbiɗa andi fof ko jiɗɗa ay ɓe kaldimama mbiɗa andi fof ko jiɗɗa ɗon de ɗum mbanmi ko waram kala garɗa ɗo mbiɗa andi ko ndefantuma oɗo mi jooɗo tan mi wasa wonde crise non jooɗo rek après ɗum ko surprise basi ala ɓuuro heedi trop ok ƴeewo e balɗe ma o mi yaminatti hen waɗum wa mi wawa rottude ɗum ala caɗele you.